أسأل الله جل في علاه أن يجعل هذا اللقاء لقاء مباركا، ونسأله أن يرزقنا الإخلاص في القول والعمل وفي السر والعلن، ونسأله أن يجعلنا ممن يتمسك بسنة نبيه محمد صلى الله عليه وسلم. في كل نأتي وفي كل ما نذر وفي كل صغيرة وكبيرة، وأن تكون حياتنا على منهاج النبوة وعلى طريق النبي المصطفى، وألا نزيغ عنها، وألا نتبع الهوى، ونعوذ به أن نضل أو نضل أو نزل أو نزل أو أن نظلم أو أن نظلم. نسأله أن يرزقنا خاتمة حسنة، وأن يكون مقرنا في الدار الآخرة هي جنة الفردوس الأعلى. اللهم آمين. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala e moƴƴereeji makko, e neemaaji makko, e ɓural ko o ɓurni en, e teddungal ko o teddini en, e neemaaji ko o neemini en, waɗugol en taho ɓiɓɓe Aadama, hara waɗaali en e tagoore luttunde nden. Mo waawno, so o muuyino, o waɗayno en colli ma kaaƴe ma leɗɗe ma liƴƴi ma tagooreeji goo, kono o waɗi en ɓiɓɓe Aadama tedduɓe. En yettii mo e ɗum ɗo, wonaa wondema o yoɓutu en, tawa no woodi ko waɗanɗen mo, tawa ko o yoɓitirta en ko yo waɗu en ɓiɓɓe Aadama. O moƴƴi e men tun. O suɓi en kadi nder ɓiɓɓe Aadama ɓen, o waɗi en julɓe. Ɓiɓɓe Aadama ɓen fof kadi ko ɓuri teddude, ɓuri hittude, ɓuri ko hankaagal ko julɓe ɓen. E nder ɓen julɓe ɗon kadi ko jeyaaɓe e mofte Nelaaɗo ɗen ɓuri teddude. No Allah siforani en non ka deftere makko, o manti mofte Nelaaɗo ɗen, o maaki, "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhawna 'anil munkari wa tu'minuna billah." En yettii mo e ɗi moƴƴereeji kadi ɗi o moƴƴi e meɗen, o neemini en neemaaji heewuɗi hannde, ɗi tawata lintataako. Si tawii en janngii taariika ɓiɗɗo Aadama on, mbi'i o adda ka leydi ɗoo, moƴƴereeji ko o wonno e heɓude kon, en ndaarii hannde fewndo ɗoo neweende e yaajeende e ɓuttu e neemaaji ko marɗen kon, en taway fewndo ɗoo ɓiɗɗo Aadama on hewtii. Nde himo duncitora ɗum ɗon, haray o tampi, maa nde mo hewta ɗon, haray o tampi. En yetti Allah, moƴƴere ko o ɓuri moƴƴorde e men kon, ko ko o neli e meɗen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o nulaaɗo weltinayɗo, rentinayɗo, wewlinayɗo, moƴƴo yurmeteeɗo. Allah neli o e meɗen, o yottini haa ɓangi, laaɓi, feeñi. Gooto alaa hannde kadi ka lamitora. Waɗi neɗɗo on mo waawi ɗaɓɓande hoore makko hujjaaji haa neɗɗo yiɗaa feloore. Sago makko ko yo waɗu bone haa gayna, o gayna bone on yiltitoyee, njoddi mum ndi naɓire nokku goo. O wi'a, "Min hari mi anndaa, hari mi faamanaali ɗum ɗo. Min humpitanooki. He, si tawii no hara, Allah hara meɗen anndunoo, haa min wattaano ɗum." Ko ɗum wasi Allah sifii neɗɗo on kala banteyaagal makko ngal, ƴoyre nden. O wi'i, "Wa kana al insanu akthara shay'in jadala." Neɗɗo no waawi ɗaɓɓande hoore mum dammu kun ka o yaltiroya, O inni, "Ha, ndaara ko mi waɗi huunde kaari, kono ɓe, mi ɗumani ɗon tun, mi ɗumantinni." Wowlaali hay fus, ɓe anndaali. Ɗum noon Allah kanko imo waawno, taban, si tawii no Allah o tagi en, o addi en ɗo, o nelaali hay gooto e meɗen, en anndaa ko honno rewirte, o lettoyi en kadi, haray ko nunɗal o waɗiri. Garib, haray o nunɗo. Si a darni suudu jooni haa gayni a liɓii ndu few, mo ari wi, "Ko honno liɓanɗaa ndu suudu?" O ñaaɗanii ma. Ayna yo donkano mo kos. Min ko min darni ndu suudu, mi lanndaaki hay gooto financement. Ko min itti, ko min waɗi, ko min waɗi, ko yangi am boni. Ko honno haaju ma woni e mum? Ɓay Allah walla, goɗɗo walla Allah tagugol en, o wallitaaki mo wurnugol en, e ne'ugol en, e waɗangol en ɗi fow, kala ko o waɗi en kadi haray ko nunɗal o waɗiri, kono kanko o tooñataa. Tooñataa few. O itti hujja on, o nuli Nelaaɗo e meɗen sallallahu alayhi wa sallam, Nelaaɗo moƴƴuɗo, yurmeteeɗo, o ɓangini haa laaɓi pos. Hujja on ñiiɓi. Allah waɗi sabu nelal makko ngal, tagoore buy feewi, moƴƴi, nunɗi, heɓi dewe selluɗe, heɓi jikkuuji moƴƴi, weli huuwondirde, naftori ngurndan mun ɗan ɗoo, heɓoy kadi ngurndan moƴƴan laakara. Woɓɓe goo kadi, ɗum woni sabu haa ɓe majji few, ɓe hollaa, ɓe salii, ɓe noddaa, ɓe nootaaki, ɓe tindinaa, ɓe waɗaali, ɓe yamiraa, ɓe waɗaali ko ɓe yamiraa kon, ɓe haɗaa, ɓe accaali ko ɓe haɗaa kon. Ɓen non kadi halkii. Yo Allah juulu e Nelaaɗo meɗen, o juula e sahaabaaɓe ɓen fow, e kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo kan watti batteeji maɓɓe ɗin. Allah taw hara ko kan diina ɗon jokkuɗen. Allahumma amin. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, on jarnaama, on weltanaama. Ɓe musiɓɓe meɗen ɗoo, ɓe Allah waɗi halfinaande e juulirde nde Turki en ɓe darnani en ɗoo Bambeto, ɗen weltanii ɓe, jarni ɓe, sabu na kala activité ko yowondiri e fii Lislaamu on, ɓay ko fii Lislaamu nde darnana, hiɓe newni yo are waɗe, hara hiɓe weltori kadi. Ɓe jarna, weltana, en tori Allah moƴƴereeji ko wona e waɗeede ɗoo ko, yo Allah waɗu geɓal maɓɓe ngal e muɗum, waɗa geɓal darnuɓe juulde nden kadi e muɗum. Ɓe sukaaɓe e o association maɓɓe ɗoo, sukaaɓe e o district Njaare, yuɓɓindiran ɓen nde tolande ɗoo, en jarnii ɓe, en weltanike ɓe. Yo Allah ɗuɗɗin sifa ɓee. Si tawii no hara sukaaɓe men ɓen fow ko nii wa'unoo, haray no no hentii ɓuri nii. Haray no yurmeende Allah nden e neemaaji makko ɗin mi tangini tun, haray no ɓeydi. Ɓay Allah, si a yettii mo tun, o ɓeydante. En weltanike ɓe, en weltanike mawɓe maɓɓe ɓen. Sa yii paykun ko heewi kon, sa yii paykun feewi, jokki ko feewi, haray ko ɗum kun tawi. No woodi wonɓe ɓaawo. Ɓe Sénégalais ɓen no wi'i wo ko memmini, hay si no mari doole, ko ko woni ɗum e memminde kon ɓuri doole. En weltanike ɓe fow, karamokooɓe seeniiɓe ɗoo ɓen, e halfinaaɓe piiji ɗin fow, seeniiɓe ɗoo sembini tolande nden, hiɗen jarni ɓe, hiɗen weltanii ɓe. Ɗen weltani kadi presse on ɗoo wonɓe eggande en e ko woni e feƴƴude ɗoo ko humpita wonɓe gaɗa to ɓen, kamɓe kadi ɓe jarna, ɓe weltana, ɓe tokkindirde moƴƴi, ɓe saakude nafoore nden. En ɗo fow ko addi en ɗoo, wonaa fii ñaamugol, wonaa fii yargol, wonaa fii tanƴinagol heɓay ɗoo tammaaru. Aray ko jortagol wonde mo tawaama sifa ɗee tummbondire, wooday ko o ɓeyditi ko fanɗi o ka diina makko. No tanƴina o heɓay kadi baraaji. Ɓay Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa alihi wa sallam himo maaki, yimɓe mooɓondirta e suudu makko, hiɓe janto innde makko, hiɓe janngindira diina maɓɓe kan, So wonaa yurmeende Allah nden saaƴa e hoore maɓɓe, sudda ɓe. Malaa'ika ɓen ara heta ɓe. Allah janto fii maɓɓe dow ka malaa'ikaaɓe ɓattiiɓe mo. O wi'a jiyaaɓe an no jooɗi nokku kaari. Ko joɗni ɓe ɗon ko fii janngindirgol diina kan. Ko fii an ɓe jooɗori ɗon. Mi waɗi on seede wonde ɓen ɗon, mi yaafike, ɓe woni malaaɓe. Malaa'ikaaɓe goo inna ha Allah, kaari en, kaari en, kaari en no ton nun, ɓen fayda na ɗum addunooɓe goy. Ɓe rew ɗon tun, ɓe tawi no, ɓe ari ɓe jooɗi ɗon, maa ɓe habbi ɗon goɗɗo. On ɗon kadi ko honno? Maa ɓen ɗon kadi ko honno? Allah inna ulaa'ika qawmun la yashqa jalisuhum. Ɓen ko yimɓe mo jooɗude maɓɓe tun, o malkisataake hannde kadi. Ɓen ɗon kadi ɓe remorkiiɓe, ɓe naɓori. Allah taw hara ko sifa ngal tummbondiral ɗo tummbondirɗen ɗo. En jarna, eɗen weltana, yo Allah waɗu sabu ngal tummbondiral ɗo, o weltano en hara o tikkanta en hannde kadi. O ɗuɗɗina baraaji men ɗin, o towna darajaaji men ɗin, o yaafo bakkatuuji men ɗin, enen e mawɓe meɗen, e mawɓe muɗum, e siɓɓe meɗen, e yiɓɓe men, ɓe yiɗiɗen fii Allah, e yiɗiɗe men fii Allah fow. Allahumma amin. Haray ko yewten ɗo ko raɓɓiɗi, wonaa ko juuti. Si Allah muuyo o muuyi, ko ahammiyatu tamassuki bil kitaabi was sunna. Hittugol, himmugol, jogitagol deftere Allah nden e sunna Nelaaɗo on gollitira. الناظر في أحوال المسلمين في هذا الوقت يجد أن الأمة قد غرقت في المشاكل. تعددت الأسباب والموت واحد. أزمات، نوازل، حوادث، مضايقات، مشكلات في الشباب، مشكلات في الأخلاق، بل مشكلات في العقائد، ومشكلات في العبادات، ومشكلات في المعاملات. هذه الأمور المدلهمات تترك الحليم حيران، لا يدري من أين يبدأ، مع أن الكل يعترف أنه لا بد من الإصلاح، لكن من أين يبدأ؟ Sikke alaa, hannde mo ndaari alhaali julɓe ɓen, o taway jiɓi liɓiiji no ɗuuɗi e mum, anndeeji no woodi. Ko fotaano e waɗde no waɗde. E cenɗe ɗen fow, ɗii jilɓayeeji jiɓi liɓiiji waɗay joomiraawo haqqille, tawa o weemay, o ronka annde ko honto mi fuɗɗorta moƴƴintinde. Ɓaawo fow no qirriti wonde alhaali julɓe ɓen fewndo ɗo, no fota e darteede, no fota e moƴƴintineede, naani foti e luttirde, naani haanuno wa'ude. Kono ko honto fuɗɗorte? Se ndaari ka sukaaɓe, en taway jilɓayeeji no ton, jiɓi liɓiiji no ton, piiji ɗi fotaano e waɗde no waɗde. Hino puynda, sama kala, dorog, beere, yima ama. Ɗon tahaddath wala haraj, o faalɗa o wowlir. Si ndaaraama ka affaire social, taway ellaaji no woodi moƴƴi. Si ko ka jikkuuji ndaarirɗa, a taway jikkuuji ɗin ɗi bonii buy, si wonaa lutti e juuɗe seeɗaaɓe. Sa ndaari ka huuwondire, a taway naa no fotnoo non huuwondire buy woni e yaarude. Bal sa ndaari ka piɓule, ka finndeeji, ka tawhiid, a taway jilɓayeeji moolnaaɗi no ton, taway shirku no heewi e nder julɓe ɓen, Waɗooɓe shirku ɓen no ɗuuɗi. Bid'aaji ɗin no ɗuuɗi. Fii kala woɓɓe sago mum ɗum na e wowle. Ko yo wi'e tun, "Ah, madama ko julɓe no juuleede, no hooreede, ɗum ɗon ella alaa. Alhamdulillah, l'islam on no e jam." Ka dewe, mo ndaariino julɓe buy hannde rewirta Allah, ɓorde laɓɓinagol, haa juulugol, haa hoorugol, haa hajjugol, haa zakkugol, e nooneeji ɗin fow, tawa ellaaji ɗin no ɗuuɗi haa feƴƴiti. Fii honɗum? Ko heewi kon ko wonaa e waɗireede ko finaa tawa, wonaa ganndal. Kono welammi mi waɗay. Maa ko non mi yiiri, min kadi mi waɗay. Wonaa ganndal. Ɗum ɗo waɗay haa neɗɗo faalaaɗo waɗde goɗɗum, o jiɓo ko honto fuɗɗorta. Ko tawde ɗi alhaaliiji ko nii wayi, waɗi yimɓe karamokooɓe ɓen, maa faalaaɓe moƴƴintinnugol ɓen, fewtirɗe maɓɓe ɗen luutondiri. Woɓɓe inni iwroyen dow. Si en hendike dow, dow o moƴƴi, ko lutti ko jokkay. Ko teren. E hoore nden feƴƴi, wagoji ɗi jokkay tun. Woɓɓe inni o woye fuɗɗoren ley. Suudu ndun wonaa dow ndu fuɗɗete mahireede, ko ley ndi fuɗɗorte mahireede seeɗa, seeɗa, seeɗa. Ko ko boni ɗo fow, ɗum no woodi kumbe, no woodi ka yaata siŋoyoo. No woodi ka kun yiltotoo. So ari a tawi tara on fow, ko ko boni wona e waɗeede, ko yimɓe bomɓe moƴƴinen ton. Afradul umma, élément ɓen e nation on, si moƴƴinaama, a moƴƴinii ka ma, mi moƴƴinii ka an, fuɗɗori ley, mahi, ko yaltota kon ko ko moƴƴi. Idan, no jeyaa e ko haana fewndo ɗo waɗeede tarkiise mum, bi maana duwa ko haani e ñoƴƴaneede moƴƴi, tawa no hittina fii muɗum ka woni wo ka woni, no yewteede, no anndintinneede, no noddeede e mum, no golleede kadi yeeso yimɓe ɓen. Jogitagol o sunna Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. No jeyaa e maandeeji ko hollata wonde Allah no yiɗi jeyaaɗo makko on. Si tawii no o rewirta Allah non, ko sifa no Nelaaɗo rewruno Allah non, ko non woni rewirde Allah. Heddanoo mo annde wootere, taw si Allah no jaɓande mo ɗum. Kono kan taw si ko nii waɗirtee on, ɗum ɗon no waawi iwde. Taw si ko nii waɗirtee, ɗum ɗon no waawi iwde few, on taw si ɗon. No Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam o rewirno Allah non, no laaɓi pos, o accu en e laawol hentiingol, feewungol, feeñungol, laaɓungol. No o rewirno Allah non fow ko wiyetee dewe kon no winndaa no laaɓi. Huuwondire no o huuwondira non on fow kadi, hakkunde makko e yimɓe ɓen, woni ko hakkunde makko e julɓe ɗimmooɓe makko ɓen, woni ko hakkunde makko e sonnaaɓe makko ɓen, hakkunde makko e yimɓe ɓe wonaa julɓe ɓen, hakkunde makko e naturel on fof no winndaa kadi no laaɓi pos. Si a janngii ɗum, a annday. Si Allah hawrindinii ma, no tawi ko o sunna Nelaaɗo, ko wiyetee sunna Nelaaɗo, ko no Nelaaɗo rewirno Allah non. Faandaaka sunna ɗo, mo wiɗen sunna, mo wiɗen ɗo jogitagol sunna Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. No fuqahaa en wiiri sunna non, huwa muqaabilu farida, e dewe ɗen ko imma farilla ma sunna. Na ɗum woni ko faandiɗen ɗo dey. En faandaaki ɗo kadi sunna ko usuliyankooɓe ɓen ɓe faandi kon wonde ko woni sunna ko ma yusabu fa'iluhu wala yu'aqabu tarikuhu. Ko tawata mo waɗi heɓay baraaji, mo acci heɓata bakkaatu. Wonaa on sunna woni ko faandiɗen. Sunna hombo woni ko faandiɗen? Ko almanzuma almutakamila li hayati النبي صلى الله عليه وسلم في العقيدة، في العبادات، في المعاملات، في الأخلاق، في الآداب. Ko faanden e sunna ɗo, ko denndanangal ngurndan Nelaaɗo ɗan, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. No o wuurirnoo non. Telen ka piɓule. Ko honɗum o fiɓunoo o hooli? Ko honɗum o fiɓunoo mo huti? Dewe ɗen ko honno o rewirnoo? No o laɓɓinornoo, no o juulirnoo, no o hoorirnoo, no o hajjirnoo, no o ittiranoo zakka? Ka gollondire, honno o resirnoo, ko honno o wondirnoo e ɓeynguure makko nden, honno o yeeyiraynoo, ko honno o soodiraynoo, ko honno o luwiraynoo, ko honno o luwiniraynoo, ko honno o golliraynoo yimɓe, ko honno o golliranaynoo yimɓe. Ila akhiri. E neediiji makko ɗi o ne'ornoo ɗin, e jikkuuji moƴƴi ɗi o joginoo ɗin. Ɗum ɗo woni ko faandaa e sunna mo faandiɗen ɗo yewtugol fii muɗum. Si Allah walli neɗɗo on tawi o faami ɗum ɗo, no Nelaaɗo wuurirnoo non e hoore ndi leydi ɗo, ɓaawo o nulaama. Allah arsikii mo waawugol waɗugol ɗum kadi, ñentingol Nelaaɗo. E ɗi fuu, hara na suɓugol na ɗum ɗo hitta, ɗum ɗo na problème. Jooni mi wakkilo mi waɗa ɗum ɗo. Allah walli on ti ɗum tawi mo anndi ɗum ɗo si o juulay julde, si o salligoto, mo anndi ko honno Nelaaɗo salligorno. O eto kadi o salligora non. Ko honno Nelaaɗo juulirno himo anndi. O juulira non, ɗo himo felliti no waɗirte non ko non o waɗiri. Heddike jooni maapunde makko nden, taw si Allah jaɓay ɗum ɗo. Ɓay na kadi obligatoire e Allah, wona forcé e Allah, wonde haray si a waɗi dewal ngal no o wiiruma non, ko bee o jaɓane. Forcé. Oye. Anndi oɗo ko annde wootere mari. Kono no woodi an, wonɓe annde taw si ko no mi woni waɗirde ni ko ni yamira. Ala tahmin wal hadas wat taqlid wa al adat wal mawarith wal ma'lufat. Si tawi neɗɗo ko o mahi dewal makko ngal, ko e hoore sikke hottagol. No gasa. Ɓay ɓee ɗoo fof no waɗde ɗum. Ɓay miɗo anndi telen ka no ga on fof, he on fof ko ɗum. Ka yaaɗa o ko ɗum. Rewira Allah non. Ɗo ko rewirgol Allah hottagol. Ñembugol, ɓay ko kaari en, kaari en waɗi. Menen ɗo, menen ɗo, men yiino kaari en no waɗa ɗum. Ko goonga, no annda wooday ñentinaaɓe, wooday ñentinɓe. Fow wonata karamokooɓe mujtahidun, mo ɓe hara no waawi ƴettande hoore mum ñaawooje ɗen ka dalilji. La shak. Ko ɗum wasi Allah wi en, "Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun." Kono ko homɓe ñentinte? Wona fof ñentinte de. Haray o sunna Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mo wiɗen ɗo, noone dewe ɗen fuu, ko oɗo Allah yamiri en jogito. E konngol makko ka wi, "Wa'tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu." Abdullah ibn Abbas e Qatada e Abu Darda, wano Ibnu Jarir Tabari filli e maɓɓe e woɓɓe goo, ɓee ɗoo ɓe wi, ya'ni hablullahi diinullahi. Wa diinullahi kitaabullahi wa sunnatu rasulillahi. Wa man bathaqa minhuma. Ko faandaa ɗo, jogite, Allah wi, jogite ɓoggol Allah ngol, wota on sertu. Ko faandaa ɗo ɓoggol Allah ngol, wano ɓee ɗo waɗooɓe tafsir, ɓorde sahaabaaɓe hay taabiina no ɓe firi non kamɓe, ɓe indi ko faandaa ɗo ko diina Allah kan. Jogite diina Allah kan, wota on sertu dey. Imma wota on sertu ɓee ɗo jogitoo diina kan, ɓee ɗo accita. Maa ɗum jogitiiɓe diina kan wota ɓe sertu ɓee ɗo jogora ngo ni, ɓee ɗo kadi jogora ni. Ɗum ɗon ronki waɗde wo, hara fow ƴettu masdar gooto. Masdar Alqur'an wa Sunna ala wifqi fahmi salafi hadhihi al umma. Si tawi jooni kaydi ndin, en ƴetti kaydi wootiri, en waɗi ndi photocopie. A ƴetti copie a yehi, mi ƴetti copie mi yaari ɗa. Oɗo ko kaydi wootiri photocopie a. Ko nuskaaji ɗin, ko koppiiji ɗin ɗuuɗi wo, ko ɗi yehi ka muutoyi wo, sa addi a hiɓɓindiri a tawi ko huunde wootere. Ka. Ɗum ɓe wiyata ittihadul masdar. Tawa ka ƴoogaa ɗon ko nokku nguutu. Kono si tawi no serti, an a copie ma on, ka ƴettoyɗaa ɗon photocopie ɗaa ko nokku goo, oɗa ka ƴetti ɗon ko nokku goo, min ko mi ƴetti ɗon ko mi nokku goo, hay sen hiɓɓindirii ɗi nokku ngootu, ɗi wonataa huunde wootere. Taban gooto kala hannde julɓe ɓen si tawi serta, en wiyaama en jogito en fof diina Allah kan wota en sertu. Jooni noon sertugol waɗi, feddeeji waɗi, ittijahaatiji ɗin, ka fewtiraa toon, arii luutondirgol, hay so no woodi nokku goo, no yaha nokku goo tun waɗa ɗati cele. Jooni noon, celal be ma fedde be no wi'i menen ko menen jogitii deftere Allah nden, sunna Allah sallallahu alayhi wa sallam. Hay gooto ɓurɗo majjude on e mofte Nelaaɗo nden sallallahu alayhi wa sallam, ka nodditagol o inna min kadi ko Alqur'aan o mi cippi e mum. Menen kadi do kaka Alqur'aana min cippi. Ko min jokki ko kaka Alqur'aana woni. Alqur'aan hammalul ma'ani. Alqur'aan, aaya, a taway aayeeje ɗen no ƴettira nooneeji buy. Kono ko honɗum toɗɗoytoo wonde ko ɗum ɗo woni ko faandaa? Ko sunna Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ko ɗum waɗi Alqur'aana no hatonjini e sunna Nelaaɗo on ɓuri ko sunna Nelaaɗo on hatonjini e Alqur'aana. حذاري، حذاري أن نقول كما يقول بعض الناس: نحن نأخذ بما في القرآن، لأن القرآن قطعي الثبوت، وندع الخلافات كلها جاءت من الأحاديث، من السنن، والسنن أكثرها ظنية الثبوت. Ko yo rento, miɗo rentina moƴƴi en wa'ugol no woɓɓe goo wa'i, maa no woɓɓe goo wi'i, menen tigi on Alqur'aan, ɗum ɗon ɗo meɗen jaɓi, ɓay yeddodire alaa ka Alqur'aana. Ɗe yeddodire fof ko ka sunna, ko wi'ɓe ne jokki sunna. Ko hadisaaji, ɓe adda hadisaaji ɗi sella, ɓe inna ko ɗum ɗon min jokki, menen ko hadisa min jokki. Menen ɗo ko woni ka Alqur'aana ko menen jaɓi ɗum. Konngol majjere. Alqur'aana on tun, a waawataa faamude e makko diina maa kan fuu. Alqur'aana no hatonjini e sunna Nelaaɗo on, fii yo sunna Nelaaɗo on yo feññin ko Alqur'aana on e sappaade kon. Alqur'aana inni ñinne julde. Aqimu salaa. Ñinne julde. Ɗo tun hiɗa anndi ko honno juulirta. Ɗo hollaali ma fanaa ko honde fuɗɗotoo, ko honde hattata. Fanaa ko darɗe jelu. Ko honno janngirtee. Ko suuɗetee ɗum ka ko feññintee ɗum. Rukuu e sujuudu e tayya e adiyaaji ko watte to kon fof alaa ɗon. Alqur'aana jonnete ordre. Waɗu. Ko Nelaaɗo woni ingénieur jo on, jogiiɗo plan on. O innama ɗo pliewal ɗo ko ɗo watte, ɗo ko fenêtre watte ɗo, escalier ji ɗin ko ɗo wonata, ɗo ko hurgo, ɗo ko chambre, ɗo ko salon, ɗo ko ɗum ɗo. Huwa al muhandis li hadha ad-din, wa sunnatuhu hiya al muwaddiha, wa hiya ash-shariha, wa hiya al-mubayyina, wa hiya imma al-muqayyida lima atlaqahu al-Qur'an, aw muwaddiha aw mufassira lima abhama al-Qur'an. Ko sunna Nelaaɗo on woni ko laɓɓinta, fensennano en ko Alqur'aana wi'i en yo en waɗu kon. Ɓay o Qur'aana heewata détaillande en ko honno waɗirten. Sunna Nelaaɗo on woni denndanangal ko askintinna e makko, immorde e maakuuji ko o maaki, maa golleeji ko o waɗi sahaabaaɓe yi'i ɓe fillani en, maa ɗum ko Nelaaɗo yi'i no waɗee, o fanki, o wi'aali accee ɗon, maa ko o eɓɓunoo waɗugol, kono alhaali heedi e makko o waawaali waɗde, maa sifaaji ɗi o siftornoo e jikkuuji makko, ɗum ɗoo fof hawti woni sunna Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, la nastaghni anha. Julɓe goo no jarribora hannde senndugol diina kan, ko ɓe wiyata kon al-qishru wal lubb. Al-qishru wal lubbu. Ɓe senndi diina kan, ɓe inni ɗum ɗoo ko foron, ɗum ɗoo ko nenndi. Maa ɗum ɗoo ko ƴi'al ngal, ɗum ɗoo ko teewu on, maa ko guri ngin. Maa ɗum ɗoo ko lasliiji ɗin, ɗum ɗoo ko calɗi. Hano, la nunkir anna umura din laysa ala nafsi al-mustawa. Hunaka ma huwa aham. Hunaka usul wa juzur. Lakin hadha at-taqsim alladhi qassama haula'i ad-din bil-lubb wal-qishra aw bil-usul wal-furu', qad akhadha ba'du an-nas dhalika matiyatan li-ittirahi kathir min masail ad-din. Qul hadha laysa muhimman, hadhi sunna. Woɓɓe goo ƴetti ngol senndugol ɗon inna diina kan no waɗi binndeeje, no waɗi calɗi, no waɗi ɗum ɗon ɓuri no himmi haa ɗum ɗo gasa ko men, kono ɗum ɗo ella alaa. No wiide no ɓe na ko foron e nenndi, ɗum ɗo ko foron, ɗum ɗo ko nenndi. Ko goonga no annda diina kan piiji ɗin fof e makka wonaa niveau gooto e himmugol. No ɓurdi jogaade poids, jogaade doole. Aranɓe ɓen ko senndirnoo ɗum, fayda ko ndaarugol mahugol ñaawooje, mo waɗaali ɗum ɗo ko honɗum o ñaawirte. Annde goɗɗum ngo mo waɗaali ɗum ɗo wiyete ko keefero few. Si ko ɗum ɗo o ronki waɗde, wiyataake ko keefero, kono noon wiyete ko naafiki, maa wiyete oɗo ko lowuɗo ka diina. Kono woɓɓe goo jooni ƴettii ɗum ɗon, ngol senndugol ɗum, ɓe waɗi ɗum ɗon mbaɗɗateeri fii haykugol sunnaaji heewɗi bugooɗi. Ah, moodi ɗum ɗo ko sunna, ma moodi ɗum ko sunna, ɓe inni ko sunna. Sunna, si a waɗi no moƴƴi, si a waɗaali problème alaa. Hari law yimɓe attinooɓe law ɓe anndaano ɗum wi'ugol ɗum ɗo ko sunna, ɗum ɗon yo terte, haray ko farilla on ko ɗum ɗon jokkete. Kamɓe anndu ɗum ɗo ko diina. Sabu honɗum Allah subhanahu wa ta'ala ko yamiri en ka Alqur'an, wonde kala ko Nelaaɗo addi kon, ko yen jogito, gollitiren. "Wa ma atakumur rasulu fakhudhuhu, wa ma nahakum anhu fantahu." Ko Nelaaɗo addani on kon, woni ko addiri kon ɗo ko bi wasitatil Qur'an, ɓay Alqur'ana ko Nelaaɗo holli en wi'i ɗum ɗo ko Alqur'an. Maa ko addani ɗum kon ko sunna makko on o addirani en ɗum. Allah wi ko Nelaaɗo addani on kon jogitee. Jogitee, maana gollitire, gomɗine, hoole, mawnine, teddine. Ko o haɗi on kon, tertee. E hadis makko selluɗo, o maaki kanko na sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, "Idha amartukum bi amrin fa'tu minhu mastata'tum, wa idha nahaytukum fantahu." Si mi yamiri on huunde, aree e mayre waɗon nde fodde taaga mooɗon. Si mi haɗi on, tertee few. Ɗum ɗo holli wonde kala ko Nelaaɗo waɗuno, maa o yamiri, maa o yi'i no waɗee o fanki, Haray ko julɗo on no haani waɗde ɗum ɗon, waɗa iltizamu ɗum ɗon. Wota o hoyfin hay huunde. Fii honɗum? Ko ko yawiɗaa ɗo, wiɗaa ɗum ɗo, ah, ɗum ko sunna ɗum wode, ah, ko sunna taw on tampingen enen kadi fii sunnaaji. On faala en senndude, on faala ɓittinde, on faala tampinde, on faala lugginaade ka diina. No woodi woɓɓe goo, kono noon ɓe wolirta ka. No, tertane en onon kadi fii sunnaaji fen ɗo, en feƴƴii ɗon fen ɗo, na ɗon fewni ɗon. Problème ji julɓe no ɓuri ɗum. Tawi problème julɓe no ɓuri ɗum. Problème julɓe, est-ce que ɗa waawi waɗde ɗi hallu? An ka jooɗiɗaa ɗo, problème ji aduna fen ɗo ko monde islamique jogii ɗo ko, nga jooɗaade ka jooɗiɗaa ɗo waɗa ɗum hallu. Taban a waawataa waɗde. Ko waɗi koko yowi e umma on fof. Hihi, fii ko a waawataa waɗde ɗaɓɓande solution. Ɗum ɗon waɗay haa accaa ko waawɗaa waɗande hoore ma an tun, tawa hay ngiiru ŋaañaaki. Waɗa heɓa baraaji, ɗoftoɗaa Nelaaɗo. Wi'a jooni tertoɗen ɗum no yandi. Hada min al maqul. Haqqille no jaɓi ɗum. Tawan no woodi e sunnaaji ɗi tawata no tabiti e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, bi abi huwa wa ummi, annahu qad fa'alaha aw amara biha, wa hiya mawjuda fi sihah wa fi sunan wa fi al-masanid wa fi al-majami wal musannafat bi riwayat sahiha, walakinna kathiran min annas yastahzi'u biha wala ya'ba'u biha, bal yaskharu biha. No woodi sunnaaji ɗi Nelaaɗo waɗi, maa o yamiri yo waɗe, maa o yi'i no waɗe o fanki. Ɗin sunnaaji no tabiti e hadiisaaji selluɗi wonɗi ka defte meɗen sunna. Taway woɓɓe goo no sabota ɗi, no hoyfini ɗi, no yawitii ɗi, no yiɗi naay fus naa ɗi diina. Ala sabili misal, ɓornateeri neɗɗo, woni ko gorko, woni ko debbo. L'islam no yamiri ko honno on tigi ɓornorta. No yamiri yo on tigi ɓorno e conci nooneeji, no haɗi mo conci nooneeji. No wi'i gorko on, wonaa yo juutin conci makko ɗin haa concol ngol hewta horɓunde nden. Woni ko pantalon, woni ko kaftaane, woni ko haddaare, woni ko woni wo. Naa yo hewtu horɓunde nden. Nelaaɗo no maaki hadisaaji muɗum kambi kadi wonande feƴƴintinɗo ɗon. Sunna. No woodi wonɓe saɓoto ɗum, waɗa ɗum awam. Laaɗo no yamiri sonnaajo yo ɓorno conci timmuɗi. Fii wota o yaltin ko fitinta yimɓe ɓen kon haa albala'uji ɗuuɗa, wona ɗuuɗiri non hannde. No woodi yi'uɓe ɗum, haa ɗum ko samakala terta ɗum, wonaa ɗum fewndi ɗen. Ko misi tun woni addude fii no faamora. Si mi inni haray neɗɗo wonaa yo sabotu, wonaa yo foygintino, hoyfina ko ari e sunna, wi'aama ko sunna. Si waɗaaka misal, wa bil misali yattadihul maqal. Ƴette misal goɗɗo goo wano waare. Nelaaɗo men sallallahu alaihi wasallam no marno waare. O maaki, "Accitee bayɗen, wota on meemuɗe, wota on fembuɗe." No woɓi dartoɓe, naa ta ndaaru nden waare. Taban no woodi baygo ɗe moƴƴaagoy, no woodi baygo ɗe feewa. Ɗum kan, yani ko huunde jaɓiniinde. Inkarul waqa'i min al balaqi. Innugol huunde ko woodi kon wooda, ko sonjugol hoore mum, ko albalaaw. Kono yalli jooni ɗum ɗon fii no woodi wonɓe jogiiɓe ba'e, ɓe feewa, tawa ɓe janfoto, ɓe fenay. No gasa ɓe ñaamay riba. No gasa si ɓe halfinaama hettataako. No gasa ɓe weddude e debbo janano, ɓe waɗay mo ko boni. Yali ɗum ɗon bonnay lasli yamiroore nden. Innen jooni ɓay ɓe ba'e goo Mo waare no nannga, nanngida e jiwo ma no waɗi huunde kaari, man huunde kaari, jooni tawaare accite. Jooni fii docteur jo opéri, e nder opération makko on o falji, o taƴi ko taƴatnooke ma o ɗuɗɗini gaz e oya haa o maayi. Innete jooni ɓay o waɗi ɗum jooni yo opération yo toŋe few. O woya. Tañini ɗum wattaake ka. Fii a yahi a soodoyi ɗo, a perdi, a yeeyi no yeeyirtaake. A heɓi fayde. Innete jooni njuloyagal na yo waɗe, ma an kadi na yo njulo hannde kadi. Na non. Haray ko honɗum wi'etee jooni, awa an accitu waare nden waɗa ko moƴƴi, waɗa ko joom waare haani waɗde kon. Yimɓe buy ko ɗo woni e heɓude ɓe ellaaji, waɗuɓe sunnaaji, awa ƴettuɓe mbaadi sunna, heɓa faljere, ɓe na wala. Menen ko ɗo si ɗum na haaju amen. A yaali. Debbo buumiiɗo o ko ɗo nanngida e gorko. Masala. Na ɗum. Awa hay si tawi kanko debbo buumiiɗo on o waɗi ɗon bone ɗon, ma mo waare on waɗi o waɗa bone. Ko goonga, mo jogii bakkaat ɗon. Kono mo jogii baraaji ko o jogiti yamiroore nden kon. An saliiɗo buumaade on, ma saliiɗo accitude waare on, hiya jogii taho bone ko saliɗaa accitude waare kon taho. E si a wattoyi non boneeji goɗɗi goo e hoore ɗon. Ɗo no haana wattanede yila moƴƴi. Ko ɗum waɗi Abdullah ibn Mas'ud, o yiino saa'i goo sonnaajo no tokki sukundu mum. O inni, "Allah huɗii sonnaajo tokkuɗo sukundu mum." Sonnaajo on wi, "E, ko min huɗata?" O wi, "Ko hayta mi huɗa mo Allah huɗi." O wi, "Allah no huɗimmi?" O wi, "Hii, ka deftere makko kadi." O wi, "Miɗo hunji Alqur'aan on fof, kono mi janngi, mi yaal ɗum ton fof, ka Allah huɗi, maa ka Nelaaɗo huɗi, debbo tokkuɗo sukundu, mi yaali." O wi, "Janngu Alqur'aan on moƴƴi, taskoɗaa kadi." O janngi, o taski, o inni, "Mi yaali few." O inni, "E nder ko jannguɗaa Alqur'aana kon, hawraali ton ka Allah wi, 'Wa ma ataakumu rasulu fa khuduhu wa ma nahakum anhu fantahu?'" O wi, "Mi hawri on aaya dey." O inni, "Inni ushhidu Allaha bi anni sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul, la'ana Allahu al-wasilata wal mustawsila." O wi, "Miɗo na Allah wi ka deftere makko ko Nelaaɗo addani on kon jaɓe, ko haɗi on kon acce." O wi, "Hii." O wi, "Miɗo senni Allah, mi nanii Nelaaɗo maaka, Allah huɗii debbo tokkuɗo sukundu, Allah huɗii debbo tokkanɗo mo on." O inni, "Yo jaka, jaa ko goonga." Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, imo anndino woɓɓe, Allah anndino mo woɓɓe goo aroyay, ɓe tawata piiji ɗin ɓe senndinay ɗi moƴƴi, ɓe fanɗina ɗum ɗa, si wiyaama ko sunna, ɓe yawitoo. Nelaaɗo maaki, "La alfayanna ahadakum yattaki'u ala arikatihi yaqulu ma wajadna fi kitabillahi akhadna bihi wa ma lam najid fihi taraknahu. Utitu al-Qur'ana wa mithluhu ma'ahu," aw kama qala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Laaɗo maaki, ko satti wo, ko satti wo, wota mi tawoy dey ñande goo goɗɗo e moɗon no soɓɓindi e danki mum, no inna menen Alqur'aana on gaynani men, ko men tawi ton ko men gollitiray, ko men tawali ton ko men anndaa fii mum. Satti wo, ta mi tawoy goɗɗo mon no waɗa ɗum ye. Mi okkaama Alqur'aana, mi okkidaama e Alqur'aana on ko fotta e Alqur'aana. Maanaa mum, sunna makko on, kanko Nelaaɗo sallallahu alayhi, sunna mo ronkuɗaa waɗde woo, ñaawete e ma wonde a woni keefeero, a yalti diina, ma a waɗi bakkatuuji njani. Haa gayna, faamina wonaa sunna, a moodi. Ma jalkita awmo. Ɗum ɗon no hulɓini, ko khatir. No waawi qirritoɗaa wonde wallahi ɗum ɗo ko sunna, tawa no wele, kono iimaanu ma on toowaali haa ka waawa gollitirde. Ɗo sinda ɗo, hiɗa e jan taho. Ko ɓurma jan ko gollitirɗo on, kono an kadi hiɗa e jan. Kono si yehi haa a waɗi istihza, ma a waɗi inkar, a waɗi juhud, a naadi hoore ma e albalaaw. Ndaare fewndo ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam o iwtata ka hare Tabuka. Ɓay ɓari gorko goo, woɓɓe e riwaaji goo wi ko Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul. O wi, "Ma ra'ayna mithla qurra'ina arghabu butunan wa akdhabu hadithan wa ajban inda liqa." O wi, "Min yi'aali sifa ɓe wi'eteeɓe ko karamokooɓe amen." O faandi ɗon ko Nelaaɗo e sahaabaaɓe hunjiiɓe Qur'aana buy ɓen, faamɓe hadisaaji buy ɓen. Kono no faamora, min yi'aali sifa ɓe karamokooɓe amen e bonde reedu, kala ko ɓanna, e ɓannani ɗon ustaas en, ɓannani ɗon docteur en. Ñaama yarata, fenay kadi ka haala, wowlay haalaaji ko a faamata, ko haqqille ƴetta. No huli reedu kadi si gere yani. Ko wi'ugol, "Awa, awa, yahe ɗo, awa, yiɓe ɗa, awa, ɗumanne ɗo." Yamirgol tun. Hombo woni e ɓarindaade? Tawa ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Sahaabaajo goo tawi no ɗon, no wi'ee Awf ibnu Malik. Awf ibnu Malik. O inni, "Kadhabta wallahi, anta rajulun munafiq. Wallahi la atiyanna rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, thumma la ukallimannahu bima qulta." فهرول عوف إلى الرسول صلى الله عليه وسلم ووجد القرآن قد سبقه. ولئن سألتهم ليقولن إنا كنا نخوض ونلعب. قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون. لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم. O ari, ɓaawo o gorko wowli ɗum ɗo, oya inni, "A feni, an ko a gorko naafiqiijo. Kono wallahi mi aray mi tawa Nelaaɗo, mi fillitano mo ko wowluɗaa ɗo ko." Mi yehi. O dogi. Kono o hewtay Qur'aana attinoke mo. Tawi Allah mino Jibril, yo ar yeeto Nelaaɗo fii o, fii ngol konngol wowlaangol ɗo. O fuɗɗo inni accir ni. Alqur'aana ari no wowlani lan. Abdullah ibn Umar, filliɗo hadis on, o wi'i, "لم أزل أرى الرجل يتعلق بنصعة راحلة النبي صلى الله عليه وسلم أو فرسه، وإن الحجارة لتنكب رجليه، ويقول: والله إنا كنا نخوض ونلعب، كنا نتحدث حديث السفر، نقطع بها السفر ونزيل بها العناء." Wallahi, Nelaaɗo, hee, kori ɗum alaano ka ɓerɗe amen. Menen ko haala tun, ko haala hirde, ko haala seteeɓe men wonno wowlude, ko samakala, ko fijindaaru, كنا نخوض ونلعب. Men fijan tun ko haala campi, ko haala awan men wonno, ko haala samakala, ko haala hirde. Wonaa wonde mata nanngitiri men ɗum, alaa ka ɓernde, wonaa e soobee. E wi'uɓe ene ko Allah, e aayeeje makko ɗen, e Nulaaɗo makko on, ko ɗum woni ko awmotoɗon fijiron, waɗon samakala campiron, waɗon awaamu. لا تعتذروا، قد كفرتم بعد إيمانكم. Wota on addu ngatto few, ta on addu ɗo argumentji, ta on addu ɗo ko ɗum ɗo wanno, ko ni wanno, ko ni wattirno. On woni heeferɓe, ɓaawo hari on woni julɓe. كم من مسلم في هذا الزمن إذا كنا صادقين يستهزئ بالله وبآياته wa bi rasulihi, bi istihza'i sunan, bi istihza'i sha'airi din, wannasi yadhakun. Kam wa kam. Si en wowlu goonga, hannde julɓe ɓen, hannde wi'itiiɓe ko julɓe, no foti hannde wonɓe e awmaade, awmora Allah. Si awmagol Allah, so a awmike diina makko, a awmike mo. Waɗira diina kan sama kala fijinaaru. Waɗira diina kan théâtre. No jeyaa e ko ellaaji ko sukaaɓe woni e waɗde, ɓe foti e rentaade e mum moƴƴi ka théâtre ji, wano mariage ji ma hirdeeji goo, jalnirgol yimɓe ɓen diina. Woɓɓe juula julde, ɓe waɗa julde sama kala, yani julde fii no jalire, e juula yeƴƴitoo, juula hara no wujja ka juulata ɗon. Masalan, sifa wano ɗin piiji, fii tun no kirɗira. La ilaha illallah. Ɗum ɗo ko ɓay tun ɓe ɗuuɗa ganndal, ko ɗum haɗi ñaawooje sattuɗe yana e hoore maɓɓe. Mo waɗi ɗum yo tuubu, fijirtaake. Ma waɗira karamoko ɓen awaama. Inna oɗo ko ustaas. Ustaas, ko onon woni jannginooɓe ɓen ɗo. E ini holla jooni, masalan, ustaas ɓen, jannginooɓe ɓen, wanno ɓe njaataade jiwɓe ɓen e misal. E sifa wano ɗin piiji. Ɗum ɗo fijirtaake. Ko woni maandeeji Allah ɗin, maandeeji diina ɗin, ko karamokooɓe ɓen. Karamokooɓe ɓen ko jeyaaɓe e maandeeji diina. Sabu a fotta diina no yaha ɗo, tawa hino diina kan, inna ko diina Lislaamu ni. A fotta e sunna no yaha. Maande mum nden, karamokooɓe ɓen no jeyaa e maandeeji ko hollata ɗum. Naam, wi'aaka ɗo wonde karamokooɓe ɓen ko ɓe maasumuna, si ɓe waɗi faljereeji wonaa yo rectifié. Na ɗum woni ko mi faandi de. Kono waɗirgol ɓe awaamu, waɗira ɓe théâtre, waɗira ɓe no kirɗira, no jalira, e moƴƴina ba'e siŋa, a gayna, hara ko baare moƴƴinaande. Yaha non waɗa piiji bonɗi. Ani fiigol awa dow taw tewto ɗe baye, ɗe baye ɗe kelɗa, ayi, ndaari ko mo waari woni e waɗde. No waɗede kala kay waɗede. Taban no waɗede ala mustawa al mahalli wa ala mustawa dawli. No waɗi jooni filmuji molnaaɗi. Ko ɗi, hiɗi jogii objectif, ko honɗum ɗi wona e tournaneede? Ko fii haɓugol l'islam, ala wajhil umum. Ko heewi kon, si tawi ɓe ukki julɗo fayda e nder filmuji maɓɓe ɗin, julɗo on ko jouata ko rôle négatif. Négatif. Kaka tooñete, ka tawa an tigi a monoto. Ndaare Delta Force, si tawi no woodi no suivre ɓe ɗum. Ka ɓe iwoyta, ɓe détournta avion on Beyrouth. Sa yii ɗon ka ɓe waɗi ɗon rôle julɓe ɓen ɗon, a yii ka ɓe waɗi rôle ɗon, force américain on, ata anti, a falta wonde américain jo kisa. Awi, ɗi ɗaɗi ko julɗo ne waɗde. La ilaha illallah no fettina avion. La ilaha illallah waɗa. Boneeji ɗi fof wiya la ilaha illallah. Est-ce que ɗum ko ɗum haqqi on? Ko on woni ko faandaa ɗon? Al istihza'u bid din wa tanfiru nasi min ad din. Jooni noon, aslan heeferɓe ɓen ko ɗum ɗo ɓe waɗi haa jooni noon. Ɓe elti woɓɓe goo e julɓe ɓen. Ɓe inni jooni menen men jooɗo ga jooni, antum tal'abuna bi dawrina. Jooni waɗanee men rôle, ko men waɗanoo ko jooni menen men jooɗi, waɗanee men ɗum. Imma yaf'aluna dhalika wa hum yash'urun, wa hum ya'lamun, wa hum umala, aw min haythu la yash'urun. Imma hiɓe waɗde ɗum, hara hiɓe anndi, hiɓe anndi ko ɓe gollanooɓe woɓɓe, hiɓe yoɓeede, ma no woodi toon opportunité ji ko ɓe henndotoo, hiɓe anndi ɗum, hiɓe waɗde, hiɓe anndi. Ma hara ɓe annda, kono ko ɓeya ɓe woni e gollande, ɓe annda. Ko miskin, o annda. Idan, sunna, si tawi tabiti wonde Nelaaɗo waɗi huunde, nde woni diina. Wota tefu degré muɗum, ene ko mo waɗi ko haa honto heɓata. Ene docteur, bumagol ngol ko sunna ka ko farilla. Hari julɓe lawɓe ɓen, wonaa noon kamɓe ɓe, si tawi yamiroore ari, ndaare neene men Aisha radiyallahu ta'ala anha o maaki, yo Allah yurmin ɓee sonnaaɓe iwɓe Makka feri yahi Madina. E sonnaaɓe jeyanooɓe Madina ɓen, Ɓaawo Allah cippini ayatul hijabi, "Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihinna, dhalika adna an yurafna fala yu'dhayna." E aya mo cippino, "Wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihinna, amadna ila murutihinna fashaqaqna al muruta fakhtamarna bihi, ka'anna ala ru'usihinna al ghirban." Aw kama warda fil hadith. Nene men Aisha o maaki, yo Allah yurmo ɓe sonnaaɓe ferɓe iwɓe Makka ari Madina. En ba ɓe no jogii ɓural. E ɓe ta kamɓe Madina. Ɓaawo Allah cippini wonde sonnaaɓe ɓen ko yo ɓe tiggo, maa ko yo ɓe buumo. Tawi fe on ɗon ɓe tiggaaje wonaali prêt. Ko dara delije maɓɓe ɗen. Ko ɗum ɓe seeki, ɓe buumori. Tawi so a yii sonnaajo on no jooɗi, a sikkay ko ɗi colli, colli ɓaleeji. Ɓeɗo lana e ɗum ko farilla ka, ko sunna, ha, min faamaali. Tigi on ara men faala, on laɓɓinan men, ko honno on tigi buumorta, ko honno waɗirta ni, o yaltina e ɗum ɗo, o ƴawna e ɗum ɗo, o cippina e ɗum ɗo, ɗum alaano toon. Nde Allah harmini beere, bittadarruj, ka akhiru al aya, "Fa hal antum muntahun?" On aya ɗon ɓaw cippike. Gooto kala ko ɗon rewi kisan ka juulirde, ɓaawo nde janngi aya on ka juulirde e subaka, ko ɗon o ɓe rewi, yahi ka suudu muɗum, luuluuru beere wonno on toon ɗum, ƴetti ndu ari lanci ndu ka taraw. Nawigol ene nelaaɗo ɗum ko farilla ka jooni, ɓay nde ɗo men soodino nde, ta men perdu ɗum ɗo, maa ko ɗum ɗo hara jooni, haray ko honno jooni yo men yeeyutu ka men waɗ ɗum ɗo, men waɗ ɗum ɗa. Hari ko non ɗum, haula'i kanu ruwadal jannati, kanu tullabal janna. Ɓee ɗo ko aljanna ɗaɓɓayno, ɓe alaa ɗaɓɓude, yani modification ji yo mi wanno, mi wattani, waɗa tamalmul haa fiyo ñaawooje ɗen sorto e muɗum. Haray ka sakkitoode yewtere ɗo, en wasiyondiray yandi gooto kala yo wakkilo, o eto, o annda ko honɗum woni sunna Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Tawde Nelaaɗo maaki, "Alaykum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin, addu alayha bin nawajid." Hadith Al-Irbad bun Sariya mo filli on, ka sakkitoode makko, o wi, "Innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kathiran." Mo wuuri e mooɗon, mo Allah pooɗi balɗe e mooɗon, o yi'a yeddungal monnangal hakkunde julɓe ɓen. Ɓe no wi'a, "Menen ko ni, menen ko men kaari en, ɗum ɗo ɗumantaake, ɓe ɗo annda goɗɗum, menen ko menen jokki soobe, menen ko menen feewi, ko menen hulata Allah, ko menen woni ɗum ɗo, ko menen ɗum ɗa." O yi'ay ɗum. Faysal on, ko honɗum woni, honɗum woni arbitre on hakkunde ɗi feddeji? Parce que kala mo ɓe no wi, "Kullu hizbin bima ladayhim farihuna." Mo ɓe no wi, "Menen ko men jokki ko ɗum woni soobe." Mi yeetike on, adallu wahidin min hadhihi al umma yaqulu ana ala al kitabi was sunna. Adallu wahidin min hadhihi al umma yadda'i ala annahu ala al kitabi was sunna. Ɓurɗo majjude e ɗe mofte ɗo, hay ɓe no woodi woɓɓe, ɓen anndi no woodi feddeji goo, hay ɓe juulata ɓe hoorata, ɓe ni ceerno maɓɓe juulani ɓe hoorani ɓe. Hay ɓen sananike ɓe na menen deftere ni sunna sallallahu alaihi wasallam e woni e muɗum. Ka, idan, wa da'wa in lam taqum alayha bayyinatu fa abna'uha ad'iya'u. Nodditagol ngol na ko metti fii. Mo ɓen waɗi, menen ko menen jokki soobe. Ko menen jokki Nelaaɗo. Ko menen yiɗi Nelaaɗo. Ko menen waɗi ɗum ɗo. Ko menen waɗi ɗum ɗo. Nodditagol ngol na ko satti. Hayya ilal amal. Mahen ka golle, mahen ka terrain. Ko hombo woni ñaawoowo on? Ɓay jooni, nde fedde ɗo ko wi'i kon, nde fedde ɗo no wi'i ko lundi ɗum, si a wi'i o ɗo ko jokki kon na goonga, o inna ko jokkuɗa kon na goonga. Ka da'wa, ka muhakama, ɓe inni alqawlu yusawi alqawl. Konngol e konngol no fota, da'wa e da'wa no fota. Kiffa, tarjih, ko honɗum jiccinta tawa ngol ɗo konngol ɓuri ngol konngol ɗo? Ko dalil on. Alkitabu wa sunna. Ala ayi fahmi? Ala fahmina? La. Ala fahmi salafi hadhihi al umma. Ko ɗo non muskila on woni. Se no woodi jooni yaltuɓe aqlaniyun, yaltuɓe inni ɓe he, ɓe sahabaɓe, e tabi'ina en, e a'immal arba'a, ɓe ko fewndo zamanu muɗum ko no Qur'aana waawno firirde alhaaliiji maɓɓe ɗum ɗum ko noon ɓe faaminno. Kono ɓe waawataa firande enen on ɗo siècle, 21e siècle. Ɓe waawataa firande en alhaaliiji men ɗi. Ɗo jooni, ko enen ndaarata. Firiden Alqur'aana on e sunna Nelaaɗo on, no yaadi noon e fewndo alhaali men on ɗo. Ɗon no anndi fii ɓen ka? On buy anndaa fii maɓɓe. Woodi wiiɓe ɗum, woodi wiiɓe shuruhatul hadith, wano Fathul Bari en. Ɓen ko wanno sharhuji ɗi hadisaaji, ɗum fof bugoɗen ton. Tafasiruji, tafsiru Tabari, tafsir kaari e kaari, fof itten ton. Enen heddoɗen jooni nasu Qur'aana on, nasu hadisaaji ɗi, ndaaren no ɗum yaarata e alhaali men on fewndo ɗo. Si ɓen firani en Alqur'aan, ma ɓen firani en sunna, wallahi hay huunde en luttita l'islam. Hay huunde, mi sikka hay nde julde, no waawi ɓe yaha ɓe na he nde julde tigi on. E fewndo ɗo ɓay ko alhaali avion je, ko alhaali internet, ko ɗum he. Ɗum no waawi mooɓindir tun juula nde wootere tun waɗa darɗe nayi tun, no yona. Ɓe adda toon, ɓe waɗa layi nusus, ɓe ɓoynira toon nasuuji ɗin haa ɓe naɓira ɗi ka ɓe faalaa ɗon, untoyo toon. Ko musiba wonde nge muɗum. Rentoɗen ko woni fitina, ko woni fitina. Ko kala ko accintinma ko Nelaaɗo wonno e mum kon ka diina, woni fitina. Ko jawdi defu ma ɗum, ko laamu, ko ɓiɓɓe, ko gandal goo, ɗum woni fitina. Ko on zaman noon wonɗen fewndo ɗo. En torike Allah, yo Allah tabintin en e hoore sunna Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Hara na konngol ngol tun. Hara kuuɗe ɗen kadi no yaade e mum, no jogondiri. Wona haala kan tun de, ayyan kana, da'awa on tun, ad-da'awa, in lam taqum alayha bayyinatu fa abnahu adiyaw. Nodditagol ngol ko wiɗen kon, mo ɓe no waawi wiide, ko menen woni ɓe. Wowlugol ngol wi'a menen. Si dalil golle jokkaali, no waawi wa ɓiɗɗo mo alaa baaba. Hitta. Aray, o ngacca e hakke yewtere nden, aray, min ndaa si nde faaminike, parce que ko mawdu o na mi annduno fii makko. Ko heɓɓitaa ɗum. Ko mi faala en wiide, ko en fof yen yilto ka Alqur'aana e ka sunna Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, no yimɓe moƴƴuɓe attunooɓe no ɓe faaminno non, janngen ɗum, faamen, gollitiren. Si en janngaali, en faamata. Si en janngaali, faamuɗen, en waawataa gollitirde no haani non. Ko yen janngu, faamen, gollen, toroɗen Allah jeeje mo yo jaɓan en. Si en waɗii ɗum, hara en heɓii jam. Si naa ɗum, yoolo yaala yoola en. En torike Allah, Allah ta yoolo yaala yoolo en. Yo Allah wurnu en e hoore sunna Nelaaɗo on, e hoore diina selluka kan. O ƴetta en e hoore makka. Kala ko woɗɗintinta en sunna Nelaaɗo, yo Allah woɗɗin ɗum e meɗen. Yo Allah ittu ɗum e meɗen. Ɓe tawata no woopiti sunna Nelaaɗo on, yo Allah artir ɓe ka sunna Nelaaɗo. Yo tabintinnu ɓe, o tabintinna en. Si tawi haray faljere waɗi ko immorde e am min, haray ko seytaane kadi defimmi ɗum. Si tawi woodi ko mi hawri e sawaaba, haray ko Allah bagori mi tun moƴƴi e am. Yo Allah moƴƴiro e meɗen, hawrindingo en ko yiɗi o yarli kon, ko Nelaaɗo maaki kon e hadis selluɗo, "Idha ahabba Allahu abdan ista'malahu." Qalu, "Kayfa yasta'miluhu?" Qala, "Yuwaffiquhu lil amali salih qabla an yamuta." Si Allah yiɗi jiyaaɗo makko on, ko honɗum o waɗanta mo? Darna mo suudu, soodna mo oto Prado, waɗna mo premier ministre, waɗna mo président, kora mo ɗum ɗo e ɗum ɗo, rewɓe labaaɓe e ɓiɓɓe e ɗuma. Na ɗum ɗon tun, ɗum ɗon no tawa, kono na ɗum ɗon tun. Ko woni tigi on, si Allah yiɗi jiyaaɗo on, o gollinay mo. Ɓeyni o gollina mo honɗum? O wi o hawrindinna mo e golle moƴƴe, o golla golle moƴƴe ɗen, ko adi on tigi mayde. Ɓay mo fofi ɗo haa o iwi e hoore ndi leydi ɗo, o yaadaali e golle moƴƴe. Haray o serti e ɓuttu. Haray o naati e tana. Ko woni albala'u e tana e nambara e musiba, wona angal heɓugol jawdi dey, ma angal heɓugol laamu, ma angal heɓugol sonnaaɓe labaaɓe, ma sonnaajo ronko heɓugol moodi mum, e heɓugol moodi labaaɗo, ma ronko heɓugol ɓiɓɓe. Wona ɗum ɗon woni tana dey, parce que on tana ɗon, hay si kontete tana, kono ko tana temporaire, ko tana wonɗo dumunne seeɗa ni, ara feƴƴi. Ko woni tana on tigi, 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 ko yaltugol, iwgol ka hoore leydi ɗo, hara Allah weltanaaki ɗum. Iwgol ka hoore leydi ɗo, tawa Allah weltanaaki mo. O tawoya Allah, tawa Allah no tikkani mo. Wallahi ɗum ko kata, ko tana, Allah dandu en ɗum. En torike Allah yo Allah moƴƴo e meɗen, yo Allah yaafo bakkatuji men ɗin, yo Allah waɗu en julɓe moƴƴuɓe naatooɓe aljanna. Allah tabintinu en e hoore sunna Allah sallallahu alayhi wa sallam. Yo Allah wallu wallooɓe sunna ɓen, yo Allah wallu wallooɓe sunna ɓen, yo Allah jogo juuɗe haɓooɓe sunna ɓen. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وزكي أنفسنا وآتها تقواها أنت خير من زكاها أنت وليها مولاها. Haray en jarni organise ɓe ɗo ɓen, en jarni musidɓe tawaaɓe ɗon ɓen fow, en jarni wonɓe gaɗa to kadi, wonɓe waɗde mutaaba, wonɓe wattande fondo jokkutuɓe yewtere nden no heɗi. En torki Allah en fof yo Allah moƴƴo e meɗen, waɗa en faamɓe diina. Wa jazakumullahu khairan. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Question gooto no ga goɗɗo no lanndi. Ɓe weltanike on noon moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa. Tigi tigi ɓe ɗuuɗi kadi hannde moƴƴa. Question mum. Ko addu mum. Eyi, addu on, no waɗi goɗɗi goo. Ok. Musidɗo meɗen wonɗo yaasi lanndi ɗo o, yo tew ko ɓennata porc, ma tew porc. Na? Tew porc. Kes? Tew? Tebbeeli harmuɗi ɗin. Eyi, wano ɗum wo memugol ngol, no gasara ka o gollata ɗon, ɓe jindini ɗum, fii ɗum ɗo wo ko honɗum woni ñaawoore mum. Memugol o, honno memirta? Tebbeeli maɓɓe ɗin. Ɗum memugol touché, donc ɗon ko memugol ngol haray ko e nder golle ɗen. Ngal ɗo lanndal no mumi no foti hara o, hara ko e téléphone, min kadi mi lannditoo mo ton goɗɗum. Mana memugol tew harmuɗo, inne jooni tew jiibe, wano na'i e dammi e gerto, wara ɗum tun, warira no warira o, hara nano l'Islam inni yo hirse non. Ɗum noon ko tew jiibe, tew harmuɗo, ma tew kose. Kulle ɗe l'Islam harmi ñaamugol, harmini ñaamugol ɗen, tebbel ɗum ɗum. Memugol tew on tun harma. Taban sonti memi ƴiƴan nan haray ko be o loota ƴiƴan nan ka junngo makko, ma si ko conci ɗin memi. Kono noon ko konti ko soɓe, memugol soɓe, haray fi a memi soɓe o mara bakkatu. Ko woni a juulata, a lootaali soɓe on si tawi no woodi ko lootire. Kono si tawi ko an woni e gollande ɓe, ko wonɗa e memirde ko ƴettugol naɓana ɓe, ma yeeya ɓe, ma ko e usine ka ɗum golletee ɗon, ko ɗon wonɗa, ko an woni ƴettude ɗa naɓaɗa, ambala ɗa, ƴetta ɗo paaka ɗa, hein? Ma ko ka ɗum yeeyete ko e boutique, ma ko e supermarché, ko an woni yaade ƴettoya ɗa, ɗum annoɗa, ko an woni, tigi on ya gollude e mum. Ɗum ɗon woni dagaaki de. Amma yaade tun a memi, ɗum ɗon na fus, sa faala a yiltinde a jogoɗa haa ronka wallina. Kono ɓay na irtisaq wonɗa e waɗde, na ɗaɓɓirgol ɗon arsike. Anndi no serti. La'allakum tafattan. Tawata ɓe no woodi nokkeeli goo e sunnaaji goo ɗi ɓe wowtaali, ɓe anndaali, gasa hewtaano ɓe lawnu. Wonaa añugol diina ɓe wondi. Kono ɓay ɓe waɗi diina kan ko soobe, kala ko luutondiri e ko ɓe woowi kon, ɓe inna e ɗum ɗo na diina. Ɓe jaɓata. Ko doy doy ɓee ɗo faaminirte. Ñande ɓe faami sunna wo, ɓe jogitii sunna on, ɓe ɓuray enen attinooɓe naatde e mum goy. Ko ɓurata, ɓe wii ko ɓurata dolnude ka l'islam, ko ɓurnoɗo dolnude ado l'islam. Jooni noon, ko honno sukaaɓe ɓen watta? Sukaaɓe ɓen ko yo teddinɓe, jonnitaaɓe haqqe maɓɓe on, kono ko yo ɓe gollitir sunna on dey. Ko yo ɓe gollitir sunna. Ɓay so en wii jooni, kala yahuɗo tawi yimɓe mum ɓen yiɗa sunna, ko yo accutu. Fewndo ko ɓe anndinɓe diina ko Allah jeyi. Wonaa min jeyi, wonaa an, wonaa soro ma, wonaa ko Allah. Kadi ko Allah hasbata mo be feere. Wonaa mawɗo on tigi hasbata mo yawmal qiyama yoɓa mo. Wonaa karamoko makko, wonaa yaay makko, wonaa kaaw makko, wonaa bappa makko. Ko Allah gooto. Haqqeeji maɓɓe ɗi yo ɓe jonnite. Kono noon diina Allah kan ko Allah jeyi ka. Naam. Allah nda ko honɗum wasiɗon ɓen sukaaɓe fasinɗinayɓe karamoko ɓen inna ko yimɓe bid'a, si tawi ɓe falji innan ɓe jokka laawol sunna ngol, haray ɓe nodditi salafiya, ko honɗum kadi woni ɓen? Tawde woodi woɓɓe ɓe anndaa ko innetee salafiya, sina ruttondirde rutta karamoko. Kono haray wasiɗon telen maɓɓe. Ko homɓe woni haqiqa? Ɓe wi ko honno wiide nge sukaaɓe goo no woodi nodditiiɓe innuɓe ko ɓe salafiyankooɓe. Kono hiɓe heewi ruttugol karamokooɓe ɓen e aybingol ɓe, ma si karamokoojo on faljii nokku ngootu, ɓe bugoo kala ko, hay ko hawrnino e sawaaba kon fof. Fayda buy e maɓɓe no faami ko wiyetee salafiya kon, ko dartagol karamokooɓe ɓen, ɗaɓɓita ellaaji karamokooɓe ɓen, ko ɗum woni salafiya. Honno wiiɗen e ɓen? Ɓee ɗoo ko sukaaɓe faljuɓe. Ko mi anndi kon, ko mi tanƴinii kon, ko faalaaɓe laawol, yiitugol laawol moƴƴere, kono nokku goo ɓe faljoyi. Ko goonga, karamokooɓe ɓen wonaa maasumuuna few. Na oɗo, na oɗa. Nahnu la nuthbitu al-ismata li ahadin illa man athbata lahu ash-shar'u ismatahu. Enen yen jaɓi wonde ko woni faljataa wo ko Allah. Ko woni tabintintaake e faljere wo ko nulaaɓe ɓen. Luttuɓe fow, neɗɗo wo yusibu wa yukhti. Karamokoojo, si o etike fii ɗaɓɓutugol goonga, kono o faljoyi e masala on, kono ko ɓaawo o gollitiri ko o mari feere ko moyenji ɗin fow e ganndal ngal, mo jogii baraaji. Ɓe faamu ɗum ɗon kadi. Man ijtahada fa akhta falahu ajrun, wa in asaba falahu ajran. Si o hawrondiri e sawaaba, mo jogii baraaji laawi ɗiɗi. Ɓe sukaaɓe ɗo, yo ɓe wattan fondo moƴƴi. Wonaa kamɓe nulaa ko saatana karamokooɓe ɓen ɗo. Ko haani kon neɗɗo on, yo ndaaru ellaaji makko ɗin. So o ndaari ellaaji makko ɗin tun, fayda o yi'ataa ellaaji yimɓe ɓen goyi. Kono so o munni gite makko ɗen e ellaaji makko ɗin, o ndaari yimɓe ɓen tun, ellaaji fanɗuɗi e yimɓe ɓen, ɗi njanɗay ka gite makko. Yo anndu non, tebbeeli karamokooɓe ɓen ko tooke, poison. Ko heewi e maɓɓe kamɓe sukaaɓe, si ɓe jooɗike, ko e hoore karamokooɓe ɓen ɓe jooɗi. Ɓe janngaali ka Allah wi, "Ya ayyuha alladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhanni, inna ba'da adh-dhanni ithmun, wa la tajassasu, wa la yaghtab ba'dukum ba'dan, ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumuh." Ghiba e namima min al kaba'ir. Jooɗagol ño'a kaari, he, ɓen no waɗi hunde ka. Hani o janngu nokku, hani o falji, hay ka aaya o falji. E, ɓen annda e hunde, to ndaar ko manita. Ɗo ko ella, ɓe sukaaɓe yo ɓe tuubu, ɓe rutto, ɓe toro Allah yaafuye. Ɓe eto, ɓe wakkilo, ɓe goltira sunna on, ko wiyetee salafiya, wonaa innitagol tun innde nden. Siri ta inni hoore ma salafi. Eti ko yimɓe salaf salih, ko ɓe moƴƴuɓe attinooɓe ɓen, ko ɓe wannoo kon, no ɓe wuurirnoo non, ka piɓule maɓɓe, ka dewe maɓɓe, ka gollondire, ka jikkuuji, ka neediiji, eto an kadi waɗiraa non, aray gasi. La wazna lid da'wa, nodditagol ko menen woni kaari en. A ɗum noon tun de, ɗum hay huunde ko nafataa la, ɗum peesataa hay fus. Almuhim, en tori Allah yo Allah fewnu en, fewna ɓe. Ɗo ko honɗum l'islam o wi e ɗi cérémonie ji ma bayanaaji watteeɗi e ɗi mariage? Ɓe lanndi wo kon l'islam inni wo ɗi cérémonie ji ma bayanaaji watteeɗi e ɗi mariage ji. Wallahi, bayanaaji ɗin ka mariage, jooni piiji buy naati nder ton. Allah on fanɗi. Yii awaamu on ɗuuɗi. Faandundeeji fii aduna on ɗuuɗi e muuɗum. Si tawi ko non, haray accugol ɗon ko ɗum ɓuri moƴƴude. Haray wontii bida few, baraaji alaa e muuɗum. Kala ko waɗiraaka fii Allah, Allah faalaaka. Si tawi no hara ko law no wonirno non law, ndaare karamokoojo, ɓay woɓɓe goo, si inama wano o bayana ɗo, ɓe arata few. Khutba juma ɓe tawataake few, darsu ɓe tawataake. Si tawi ɓe répété haray ko sifa wano non, ko si tawi e ka wano fatunde, ma peera, ma dennabo, ko ɗum si ɓe mooɓondira. Profitugol ɗon ɓay tummbondiraama ɗon, goɗɗo waɗa ɗon yewtere, tentini ko yowondiri e haqqeeji resondirɓe ɗiɗo. Ɓay ko heewi ko ngey sukaaɓe ɓen hannde, naa ka worɓe, naa ka rewɓe, anndaa fii haqqeeji resondirɓe. Yewti fii ɗum ɗon, haray no ella alaa. Kono si tawii ngal Si tawi teren on yalti rayije ɗen, haray en andi ko on to fokkita. Si tawi tun iwi e itar mo sharia on wallini on. Yalde si ɓe njanɗi ɗo mo wawi fokkindirde ɓe kamɓe ɗiɗi. Ewi goɗɗo jomba sonnaajo, sonnaajo on ardi e jiwo. Ɓe na njutteejo. Imo ardi e jiwo, on jiwo ko baaba feere. Ko goɗɗo goo jombunomo, o heɓidi e makko on jiwo ɗon, nandi ɓe seedi ma gorko o maayi. Sonnaajo on noon jombama, o ardi e on jiwo ɗon. O ne'o noon, on jiwo ne'o ɗon. E ley koyɗe on gorko, yani ben yumma makko, moodi yumma makko, afwan. Wona noon haa o curba. Kañum kadi no heɓuno ɓiɗɗo. E debbo goo no heɓannomo ɓiɗɗo gorko. On ɓiɗɗo makko gorko yiya noon o jiwo mo ɓeyngu makko ardi e mum. O wiya mo faalamo. No sella ka ɓe jombinira? Ii, no sella. Yani kanko baabaajo on o jombi nene on, ɓiɗɗo on jomba ɓiɗɗo on. Ma fi mushkila. Si tawi joni ko axe mum wonno, joni yette sojo e ɓiɗɗo muɗum ɓe yaha ɗo, ɓe nana inde jiwo e yumma mum. Ɓe hewta ɓiɗɗo on, inna min o ko jirrawo goy, ko nene jiwo on min ko mo mi faala. Ma ɗum mawɗo yette sojo on hewta. Goɗɗo go, mi sikko Shuahil Qadi, goɗɗo landama ɗum e karmakoɓe. Landa yeeso lanɗo. Goɗɗo ari, ani woɓɓe kadi accata haala waalo. O faala liɓude mo yeeso lanɗo on ɗon. O wi ɗum ɗon, si tawi warri no, est-ce que ɗum no dagi? Karmakojo on inni, si tawi ɓen ɗon mo ɓe jiidanike oya. Ɓen ɓiɓɓe ɗon ko honno ɓe waadi? Honno oɗa wiyata oɗa? Sa wolanila mi yetto mo ñaawore nde. O miijite ronki anndude. O inni, "Ah, ko mi anndine ko eɓɓuɗa kon na ko laatto." O wi si ɓe heɓidi ɓiɓɓe, o yawi o ya kaaw, o yawi o bappa. O yawi o ya kaaw, o yawi o ya bappa. No dagi. Kala sini no dagi. Naam. De, o taw ɗofte ɓe ɗum ɗon few, par ce que ko finde nde sen laaɓe ɓe fawi e muɗum, o ɗum ɓe hadde mo waggol moƴƴere nden. Te so darni toon yimɓe naftore. Naam, khalas. Naam, tawi. O joni, ko hombo? On kay no sel. Ko raɓɓiri, non, ko raɓɓiri minti 3, ɓe mandike. Ɓe kam mi juuti yewtere. A taban ɓe no docteur Alphadio, ɓe seenike ɗo, ngeli ɓe ɗo ko menen e maɓɓe janngidi Jami Islamia ma kaka men fof min janngi nokku ngootu. Ɓe waɗi master maɓɓe on e doctorat maɓɓe on Maroc. Ko esiraaɓe meɗen, ɓe seenno sembingol, toran nden ara ɓe hiwro jama on ɗon. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa barik ala rasulil amin. Wa alihi wa sahabatihi al-ghurril mayamin. Wa ala man walahum wastanna bi sunnatihi wahtada bi hadihi ila yawmi yub'athun. Wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. E musidɓe julɓe tedduɓe, ɓaawo nde yettuɗen Allah subhanahu wa ta'ala no haanira no yettireede, jannuɗen mo e dow neemaaji makko ɗin, duwanɗen nelaaɗo makko sallallahu alayhi wa sallam, e denndaangal sahaabaaɓe makko ɓen, e kala jokkuɗo laawol maɓɓe ngon haa ñande darngal ngal dari. E weltanike ceernaaɓe meɗen ɓen, e ɗo mi wowlugol ko mi faalaa wolde, goɗɗo lanndino lan goɗɗum nde balɗe, mi lanndoo ɓe fii yaw non kadi, yaw anndu ɗum. Miɗo yewtude, o wi'i, ene karmoko ma en no woodi ɓe heewi jaabagol. Miɗo anndi ɓe anndaa piiji ɗin fof, ko ɓe banu Adama, no woodi ko ɓe anndaa. Kono han hannde nder ko ɓe lanndotoo kon, hawri hay si ɓe anndaa, tawata ɓe daaroyta fii mum, ɓe jaabo on tigi, goɗɗum yalta e nder muɗum. Han mana, ɓe lanndi, hawri ɓe lanndooɓe ko ɓe waawaali jaabaade, mi wi'i, "Ooyi, kono miɗo marani ɓe lanndal ngal ɓe waawataa jaabaade." O wi'i, "Ɗa marani docteur Madouri lanndal ko ɓe waawataa jaabaade?" Mi wi'i, "Taban, ilan mari. Wo ilan yiɗi a lanndo ɓe ngal lanndal tan de am." Mi wi'i, "Mi lanndotaako ɓe, mi lanndoto hoore am, mi jaabo." O wi'i, "Awa, ko on ɗum?" Mi lanndo ɓe si ɓe anndi ganndal maɓɓe ngal ko honto itti. Ɓe anndaa ngal ɗon jawaabu. Cheikh hafidahullahu ta'ala, la wallahi la naqulu li annahu hadir huna, lakin tasmiyati al ashya bi asma'iha hiya al haq. Nusammi rijal bi asma'ihim. Torike Allah no yo Allah duumin balɗe maɓɓe, okkora ɓe cellal, e okkora ɓe ikhlas e yanganagol jama maɓɓe on e diina kan. Hara yewtere ko ɓe yewti kon fii sunna Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, waɗɗagol ñentingol sunna Nelaaɗo. Sinano ɓay ɓe wi'i jooni yam yewtu miniti gooto, alaa ko mi wola ɗo, ɓe laɓɓinani en, ɓe anndini en no waɗɗini e meɗen. Ko aayeeji ɗiɗi tun mi wolta fii muɗum ko tentini ɗum. Aranun ɗum, hiɗen anndi ko Allah wi'i, nafal iman an man la yarji fi nawazilihi ila hukmi nabi sallallahu alayhi wa sallam wastaslama lahu. Faqala subhanahu, fala wa rabbik la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara baynahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayt wa yusallimu taslima. Allah wi, Muhammad, wallahi, Joomi ma wondiri zaati makko ki. Ɓe gomɗinta. Ɓe gomɗinta, han wona ko an woni mo ɓe ñaawinta e ko ɓe yeddondiri kon e muɗum. Si a ñaawi kadi, ko ñaawiɗaa kon waalanooɓe, ɓe jebbila, ɓe waalo, ɓe jaɓa, ɓe weltoro kadi. Idan o sunna mo ɓe woni o yewtude fii muɗum, ma mo ɓe makani en fii muɗum ɗo, ko ya neɗɗanke on, ko ya weltor si mo gollitirde. Ko ɗon adiiɓe ɓen, ko ɗon ɓe ɓuri en. Ɗa anndi ñande goo sahaabaajo Nelaaɗo goo hari no wooda o tagudi makko ni laɓaaka. Himo faalaa jombude. O ari ka Nelaaɗo, wi'i, Nelaaɗo, ene naa mo gomɗinii ma. O gomɗinii Allah, o gomɗinii ma, o gomɗinii ñalaande sakkitoroore nden. O wuurii e hoore ɗum, o maayi, Allah jombinay mo hurun in ka aljanna. Nelaaɗo wi'i, ko non woni. O wi'i, naa ene hurul in, hakke manna ko ɓe labaa kon. Si goɗɗo e maɓɓe, gooto e maɓɓe yaltini dense makko, jalbeende nden sudday kammu e leydi jalbeende. Waɗaali, o wi'i, hii, ko naa fii hoore maɓɓe dey, ko fii kaariijo. Sabi, awa landoɗen jiwo yahoowo on nani. Jiwo on nani. Haza huwa baytul qasid. Ko ɗo woni mahallu shahid o. Ka ɗoftagol yamiroore Nelaaɗo, ko honno sahaaba ɓen wondirno e mum. Ɓay ɓiɗɗo on nani hiɓe yewta, o wi'i, kori jan, ko honɗum landotoɗon lan? Ɓe wi'i, ko Nelaaɗo neli e amen ɗo ɗen, kaarijo no faalaa ma, yamen lan. O wi'i, Nelaaɗo nela e mooɗon fii goɗɗum ko yowondiri e an, diisoɗon lan, tongoɗon e ɗoftagol yamiroore Nelaaɗo nden. Ko honɗum tongi on naɓugol lan ka gorko? Aya Qur'aana tippi janngetee ɗum haa ñande darngal ngal darii fii mantugol on jiwo. Wa ma kana li mu'minin wala mu'mina idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Ko ɗum, ko non julɗo haani wonirde. Allah daali, Nelaaɗo maaki, la sami'na wa ata'na. O zaman ɗo ɗen la marsata, man rabbu hadha zaman? Alaysa Allah? Man yarzuqu an-nas fi hadha zaman? Alaysa Allah? Tahta as-sama man nazillu? Alaysa Allah? Al ardi man namshi? Alaysa Allah? Man rabbul hawa? Alaysa Allah? Ko Allah jeyi ɗum fof, ko ɗum wiyeten o zaman ɗo, o zaman ɗa na gootum. Ko hendu ndun ngungu wonɗen feefude fewndo ɗo. Ko goɗɗo jeyi mon ngu zaman ɗo, ko na Allah, ko jeynooɗo oɗa zaman ɗa, neli Nelaaɗo bi risala khalida ila qiyami sa'a. Nelal yahay ngal haa ñande darngal ngal dari. Zaman alaa e muɗum. Ko ɗum waɗi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam timminiren ɗum ɗo. Ñande ɓe tindino Abdullah ibn Mas'ud fii mofte ɗen, ɓe joɗɗini mo, ɓe ciifi ciifol, ɓe wi'i, "Hada siratullahi ilal janna." Ɓe waɗi ka seraaji ciipi ciipi, ɓe wi'i, "Hadi subul, wa ala ra'si kulliha shay'un wal jinayat." Diina kan fop, o addora hadiseeje ɗen e aayeeje Qur'aan on e konnguɗi karamokooɓe ɓen e muɗum, o wi'i deftere nden Sharhu Sunna, yani firugol sunna kan, ay sharhu diin. Idan fa diin huwa sunna. Gooto kala e mooɗon, yaw ƴettu ɗum ɗo, Ibnul Qayyim wi'i, karamokooɓe aranɓe ɓen wi'i, Kala gollal gollal ngal ka aduna, hingal mari registre ji ɗiɗi, ɗi fontanoyte joom mum ñande darngal. Registre arano on, lima fa'alta, ko honɗum waɗanɗaa ɗe golle. Registre ɗimmo on, kayfa fa'alta, ko honno huwirɗaa nde golle ɗon. Ani fa'altu wa fa'altu ala sunnati rasulillahi.